Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Derdiraɓe am, mi silminake dow muɗum, mi jaɓɓake on diga sare DBS TV ha lesdi Cameroon nder berniwol Douala. Ɗum mimo moɗon Safiya Salimu ngondo ton ha shirya min ka jawleru hirde kala altine fu jamdi jenayi jemma yahugo jamdi sappo be reta. Derdiraɓe am, on en jaɓɓama hande ma en gondi be koɗo meɗen tilimɗo biyeteɗo Zubaida to mana nden bo emi wondi be kuddiɗe am Abdou Goma. Hande derɗiraɓe, en tammi wolwango hala botte kawtal ummatore nder duniyaru, nden bo en supti goto min meɗen ardaniɗo kawte fere-fere, kanko tammiɗen wondugo hande gam famtingo en dedei kuɗe mako. Derɗiraɓe am, on en jaɓɓama ta goyte hande lesdi Cameroun bo ɗon titotiri be nanta lesdi Comoros ha nder berniwol Yaounde. Derɗiraɓe am, on en jaɓɓama. Mi fuɗɗagal jungo am nyamo emi mari Zubaida to. Zubaida, on jaɓɓama. En jaɓi a Jasafiya to. Mashallah, on gettama bo ko ɗuuɗi ɓe yaldirgo ha shirya jawleru hirde. Mi yettima, mi yettima. Sey ko jurɓe jaɓɓago ya. Mashallah, jotta bo derɗiraɓe, mi lortogal jungo am nano emi mari Abdou Goma. Abdou Goma, assalamu alaykum. Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Safe sali ha mi hellana Cameroun. Jotta ɗo Cameroun waɗi go'o be mere ɓe ɗon titotira bana biɗa ɓe lesdi ɓe tendi Komo en ha daldal pijile tamre kosɗe o lembe ko bo inde horejo lesdi Cameroun stade Paul Biya. En gettiɓe ko ɗuɗa fodde ko natten jawleru ɗo. Goto mo meɗen mbiyeteɗo Tokko e Kambi waɗi gol gotel, ko bo waɗi jarawol maɓɓe gotel. To en ɗon gilanaɓe ne ɓe tokkita bani fodde ko ragare shira meɗen ni ɓe ɓedda ko ɗiɗi ko tati fahinta heɓa ɓerɗe men de'ita. Kanto gotel gaɗɗa ɗo ɓe a titotita foti tokkita ɓesda diga. To a mari ɗiɗi ko tati a daɗiriɓe ɓe ɗiɗi ko tati ɗo ayi ɓerɗe men o de'ita. En ɗon kellana Cameroun ɓe jaha yeeso ni fodde ko ragare shira meɗen. Mi yetti koɗo mo mbi tilimɗo ko ɗuɗa mbiyeteɗo Hadia Zubaida to mana en gaɗanamo jaɓɓama boy ha shira men ka jawleru hirde. En ɗon bo jaɓɓo hoɓɓe men tilimɓe kala altinere fuu en ewnitoɓe ɓe gatanayi hakkilo. En ɗon siganiɓe kujeji jurɓe Hadia Zubaida to inchallah en tammi hollugo ɓen ɗu Safiya Sali. Inchallahu Abdou Goma, a yettama ko ɗuɗi derɗiraɓe gatani min hakkilo. En gondi be Zubaida mana hande ba min mbi on en bolwanayi hala botte kawte rewɓe nder ummatore. Nden bo emi andi bano wowa e wodi ko Abdou Goma taskani en diga nder lesdi Cameroun be yasi lesdi. E hande Abdou, ɗume a taskani en? Naam Safiya Sali, mi taskanake en kujeji jur ko yarata en yeeso yeeso ɓe nder kubaruji men ɗi hande ɗo. Fodde ko mi yiɗi en jaaha ɓe Macdonald en dara kubaruwol ɗo aranol. Bisimilla, ɗo on gilla ka kawtal koɗo meɗen mbiyeten ko ba Hadia Zubaida to waɗi ha saare goto ma meɗen Alhaji Adamu Danjuma horejo Sodelko Douala. Ayi ɓe gaɗi tokkere maɓɓe ɓe rewɓe jur asawero ɗo gam gilla ɓe gaɗanni horejo Sodelko Littoral. Andi nanenoma bana mi winoma Safe Sali, asawere tonno ɓe bolwino ɓe bi ɓe giɗi ɓe hawra ɓe Sodelko gam ɓe yara kawtal maɓɓe yeeso yeeso. To andi Sodelko himɓe amana, ɓe jogi amana de ɓe ewni président. Président wi ɓe jaɓɓama, kanjum ayi ɓe yaliri ha saare président asawere ɗo ni wagare maɓɓe. Ɓe fotayi ɓe yaada ɓe fu gam ɓe ɗuɗɓe ɓe sendi tokkere seɗɗa ɓe yaadi bana ɓe hoore en maɓɓe yahi bana giɗen ɗo ɓe yettike saare horejo Sodelko. Andi bo o jawro fattude Alhaji Danjuma Adamu, o jawro fattude o jaɓɓike ɓe ha jawleru makko. O seyi ɓe wargo maɓɓe sosai. O wani ɓe jaɓɓama tilimka, ayi o hoosi bolliɗe o wolwaniɓe o wiɓe ɓe jaɓɓama. O artino o laariɓe ha suudu jibi asawere sali nonde o nani bolliɗe maɓɓe fottinimo. Nden en daari goto meɗen Modibbo Diallo Shuaibu, kanko fo o jaɓɓike ɓe ɗo fahinta. On ɓi ko Alhaji Danjuma afo makko diga Nigeria o sojajo bo o wari da fahinta président men, kanko ma hoosi bolliɗe o wolwi o wi o yetti kawtal Sodelko ɓe jaɓɓama tilinka ka président waɗaniɓe. O jawro fattude bo a laari kanko bo o wi o hudan ɓe maɓɓe gam o laari o tawi kamɓe ɓe mari tiiɗal masine. Ɓe kuwoɓe bo ɓe ɗon mari gonga. Ayi Hadia Hawa fu wolwi hoosi bolliɗe kanko fu laati o goɗɗo Sodelko. Ayi ɓawa toon ɓe sendanama chayi, andita nasti saare Alhaji Danjuma on chayi. Ɓawa toon kamɓe fu ɓe gaddanimo moƴƴere. Ayi ɓe kokkimo tableau ɓe inde kawtal maɓɓe ɓe inde makko ha ton ɓe bindi gam o resa ha saare o dinga siftorgo ko de fu kawtal wari ha makko. Modibbo hoosi bolliɗe waɗani lesdi men du'a, waɗani Alay Baba ɗan pullo du'a, waɗani kala gureji Cameroun fu jam de du'a gam de'ende. Alay Danjuma ɓesdi wolwugo fayin o wi o yettiɓe ko ɗuɗa ɓe o jaɓɓike ɓe bo ko ɗuɗa inchallah bana lebbi garanɗi ɓe tammi joɗago do nastugo Sodelko may ɗo. Un jaɓɓama tan gam yidugo ɓe giida o jaɓɓa ɓe
be fudda yewtugo fodde ko nyalande warande be darwida hala nastugo sodel ko mabbe alaade wakkati huccugo mabbe ko mo huccidi be chaayi ha jungo don sei andi wari ha sare chaayi hotata jungo mere to en getti kawtal rewbe biyetebe solide VIP ha duwala ala yaranga yeso yeso en don garana be jabbama ha kawtal sodel ko inshallah to Allah muyi ban alay dan juma wi be kuda jungo be sodel ko non dun salori amma be inta bolli de miidi be McDonald en ja en nana ko be presidenta en do to mai Allah ji dan juma be luttube jallirbe bismillah McDonald mi yetti Allah mi yetti no asasom mabbe do huwande duwala ayi holli amin ha duwala do min do wodi himbe ko do hauti hore mabbe robe ko do hauti hore mabbe be do huwande duwala e ayi ko seder ko yidi on do ngam seder ko do wondi be kollal le nyontoje pat be kala association je pat to min yi jontano be wari hande hedi amin be wari be yilli amin hande ado ni president seder ko mi jabbi be juude didi ngam min do yidi himbe ko hautata hore mabbe ton hauti hore do wala ko min watta to kanjum on min do yetta president be kala mamre mabbe be biro mabbe pat do mami tammi be vi fere en warai da be wari no kam sey en wada jodda kanko en watta sey en wada bash no en jabbata be do special on je sederko be mabbe lo min wada ko min watta pat yende majum do on min dara ngam min jiroobe do be do hauti hore mabbe ande duwala do kurmi on na ko moy fu hautata hore non te min vi be sankitay be ko moy fu jodi na hore mum tan yaata ko to min yetti Allah no be do hauta hore mabbe ande duwala at albarka ci Allah ji baba dan pullo kanko on jagordo amin company ji do pat kanko wodi po ha der kamono do kanko hautata hore amin ta min woda problem min hauta lenyon be dum be pat min warta go o min wudida kanjum on woni ko yarata min yeso ko yarata kamaru ma yeso to min yetti mon min yetti no wari amma min do taska je so sai min jabba mon hande ha min ando dira on to lomin andano min fuddata kugal min do yetta coordinateur amin Isa Marwa mo don gaundere kanko on coordinateur national je sederko kanko on bo mawdo himbe shayen ha Adamawa e dikka on andamo ngam mawdo amin on kanko ha gaudero woni Alhaji Isa Marwa wala mo andai mo ander Cameroon yewwa to be mako kanko min hudata juude didi be mako kanko on coordinateur sederko ander Cameroon mai chak e min do yetta mo ngam nane ma gaudere dimbata min maddu wala jonta min dimbay to mi yetti Allah mi yetti mon mi yetti bo jagordo amin Alhaji Baba dan pullo dal Cameroon do wala didi mo kanko fere mako kanko wattata jonde jambe dume dume ko yata der Cameroon be no min walata min dana jamdo barka Alhaji Baba dan pullo do min yetti mon min getti be jabbama je wadani min alhamdulillah min numaino ende fere min garan no ha salon mako banni e min getti Allah min gari ha mako o jabbi min jabbama kam je alhamdulillah man min getti Allah min getti mo Allah hautu berde amin min kauta min kuda min getti Allah min getti mo Allah wadu barka Allah besan mo labu go bernde mako holli min sewo man so sai min getti president ngam man min don getta baba Alhaji dan pullo Allah wadu barka Allah barki din mo min getti min yetti mon min yetti association femme solidaire duala min yetti mon be warugo min yetti Alhaji Adamu min yetti Alhaji baba dan pullo jom sedelko min yetti mon be nastugo der sodelko sodelko on lawol boddum Allah yaru association ji min yeso min yetti mon pat be warugo rewbe do min yetti be mastin do kugal tilmungal galbe kuwi do wargo ha president sedelko be garabe hobnamo be andotira be makko ngam be kuda be makko amma hunde man sande mastin ngam man dum miden don yetta rewbe do miden barkini nambe be fuma be garki mabbe hado wala ko min foti mi wi'a illa sai kawtudo kawte do hadum yotti banni kanko ni Alhaji Baba Dawara dan pullo Allah wallumo Allah yaramo yeso to kanjum woni kawtal man to a wada hunde khairure to dole sai khairu man wanga himbe fere nana habaru khairu man ha ngam man be gara moy yecci be hala khairu do nana on be nana sedelko do enda do association latinga kuwa marna barka jaro wa himbe yeso ittunga sefodo ha Kamaru kanyu wadi kautal mabbe dubi no jodi ibe numa toy be kebata ballo saybe numi kam
sedel ko on woni ballo jam ballal mam bo gam hawtugo hore na gam hune fere kambe bo be subti be gari hado be dudirka mabbe be gari be kauti be Alhaji Dan Juma president national meden gam man min yetti Alhaji Dan Juma e kugal khairwal je o huwi hakugal man lay ha gal ya ha village airport gam man wala ko min foti mi wi'a illa sai Allah barkidinamo o yeno kuje fere fere o yeno kuje fere fere daga marwa en daga gaundere en mai ganga en o warti hatibati en wala to o yahi o yara sedel ko gam man mi den yetti Allah handen ha der dola on rewbeji kauti banni wala ko min foti mi wi'a amma mi do nodda dotti en bo kauta hore jam rewbe ka engi kugal mabbe engi kugal rewbe to worbe bo be kabda no min kabdirta fu minen bo min ekkita ha rewbeji do kugal je be kuwido Allah barkidi be yarabe yeso e mi den don yetta bo Alhaji Dan Juma ko holla yidde holla kugal tilmungal hakkune mabbe be rewbe do handen do o tabbitina sedel ko do no wodi alamaaji fere je goddo nattirta sedel ko sedel ko yidi goddo gonga sedel ko yida pewobe sedel ko yida himbe jambotobe sedel ko yida nafikare sedel ko no yidi himbe lattibe huobe yarobe leddi mudum yeso yeso to min yetti min yetti min yetti mi tele president Allah barkidina Allah yare yeso min gari ha Alhaji Dan Juma ko jabbi amin sosai ka seyni amin be jabba ma o jabbi amin ilari hunde gotel ha der sare ma ko do voodi am fotti nyam ilari photo RDPC do takki ha salon ma ko fotti nyam ngam min bo mi goddo mambre mi goddo RDPC 100% donc kala RDPC do min do yerdi ala ma sosai min do yidi der wallinde Alhaji Dan Juma mai o wata min ha der association amin do bo wata min der kujo RDPC man min fu min wona mambre en quelque part e wakere groupe amin min bo min do yidi ala RDPC sosai andi bawo pol biya se hendu wala goddo fere min do supporti mo 100% tabi dum hofni mon ngari min on jabbi amin min yetti mon Allah sendo barkidin Allah do barka ko min yela tani Allah sendo hawru hore men hawru narral beddu jamu be jutal balden heba en narra en fotta en hawra kude jami yada min yetti Alhaji Baba dam pullo min yetti mo non jabbi amin ko voda min yami min yari shayi ndawara Allah sendo barkidin Nam en getti ko duuda en nani bollide himbe fere fere bawo president be Modibbo Shuaibu Diallo en dari luttube dudbe bolwi ko moy ni wolwi do seyo gan naral be gidi sodel ko do be gonda be sodego Modibbo bo wi be sodel ko yida nafikare ni yida soinde gonga yidi jambe de ende be gonga heba ko dum ya yeso yeso be jabbama bo boy insha Allah balde garande ko mo heban kate mu du warta o goddo sodel ko Safiya Sali insha Allah Abdu Goma en getti Alhaji Adamu Dan Juma en getti Modibbo Diallo be wadan go rewbe VIP solidaire jabbama tilimka gam yalirgo mabbe hala lartugo kude sedel ko e ya yeso yeso gam valutugo e nastugo ha kautal manjum en don tokiti be kubaruji mede nam Safiya Sali en getti be ko dur en tokitan kubaruji men tilimdi en jando be magdunay fa en dara kubarowel men do do un ko larani Safiya himbe ba ankeji bismillah mak do andi kuobe ba ankeji do wodi tuttube kambe huwa jemma tan Safiya Sali jemmare tambe subti hugo ko wadi bo fere en be bi gan jemmare mai buri be buri hebu goddala gam kala jobo fu yoban cede dudde diga te merewol boro didi amannange bo hebata diga no gasre no gasbe chapande tati do famdi kanju wadi to fere en bo be subti gam be wala babal walugo Safiya Sali laru bana do babal nokkuje be wadata nebbando be walata do motoji mabbe to duudi heewi ko moni wodi dalila ko wadi don huwa jemma amma mi dudin tabollide wodi goto mo mabbe kanko buran fistango en bollide mai ko larani ko wadi be subti hugo jemma Safiya Sali on goto mo mabbe wi ataka na ummi bismillah magduna en jehma nanane ko be zanta en ko larani hande ala imbe pensi kinere ndon ngara mbalo a station kugal jemma ro sei imbe kakkilana rum e kugal jemma pangde ndo duudi waane to takam ko moy serena hore mum tan pensi kinere ndo duudi waane duudi a buri sembe buri client en majo takam da client wala pensi kinere bo wari do duudi den bo be acci hugo be ngara be don ngara lawlaw kuma be tan ko jota kamio bana irin fitinaaji fere fere je warata ro fu kurnal fu dum ben sikina ron do wala fitinaaji ma sey be ndara hala majum ko mawbe majum acci yimbe ro kuwa non bo
ben sikineren do be do salitina buri sembe ben sikineren be ummo banyon be ngara be tawa control be do hada imbe sala go aton ben sikineren ngara biya kanyumen se porsa salo ado ton mais ce n'est pas bon kanjum malo se imbe ndara ala majum accu hala banni majum do bana bana jemmaro ko do tawa yo tawa hala fere do wada bana irin habre ko dumero ben sikineren ngara gara don garigal sera kanmen bombiya biya hanana hala majum dume dororo patia hay ce n'est pas bon yimbe jero wala ha motoro bo kambe bodum merare tan ko do waran hoja salon mudum 15000 don ko do hojan salon mum 10000 don ko do hojan salon mudum ko 25000 don fugal mototaro huwala ala badala kamna e bata to jota kam ko laran yimbe jero wala station do kambe kam wobe fere kam merare tan non ko do fere bo wala dabare ko do fere bo wala mo hauta eba hoca sudu mal kanjum won wari kanjum won wari jemma kam fere fere be nyalawma ngam jemmaro kugal man fere be nyalawma kanjum wadi burna fu ben sikinere nan sengen do be ngidibe kuwa jemma jemma bana jemmaro be joban boddum e bana bana nange bo be jobata boddum babal 150 jemmaro be joba 300 400 to kanjum won wadi ben sikinere be ngidu fu go banni majum do e accu non man bo fine bo ben sikineren do na irin hugo 150 300 tando ben sikineren fere don gurto ngam gidi abe babe wujja seda seda to nani na min wi ngoto mo mabbe kudobe mabbe wi kanko don ewnitabe wi useni be sanjo hakilo be sanjo yakeji mabbe dudi hewi bana jotta ma en mari hobbe jurje wari ha lesdi men Cameroon sai useni en kollabe fasaha boddum en kollabe labe ndam be narral walugo yasi do ngi onon fu dun nafata on kanjum o mo mabbe woluwi gan o yidi be sanjo bana be tokka no sardi gonnati wi heba be laaba be kuda be ummatore Cameroon en gettima ko duuda en do ewnita ben sikine en tokka lawol sardi no handi inshallah safa sali inshallah abdu ko ma derrabe en dari dede no huobe ba ankeji gontiri der berniwol do wala dembo en dari derde ko mabbe wolwi dede famtin go be no be kwirta sana mabbe gam yawgo yeso yeso en don tokkiti be kubaruji men naam safa sali en buddo lesdi duwala barkanteri en jahan lesdi adamawa gaundere en ja en dara fahinta haton be McDonald bismillah do un kautal bi etengal kam def do ardungal goto mo meden imam sheik goni mahmoud o wadi jonde haton do ardungal makko ha gaundere ha julirde maunde be himbe gomnati maude bana prefet vina be luttube fu be himbe ardani be kaute be ardani be jina be pukara en be fahinta himbe ba ankeji fahin ngam wolwango be yakeji dina no wontidiri de yakeji no bana hala ba ankeji may no hani be gonira ha birniwol gaundere ha be jogongol be labe ndan be tokka sardi gonati be kudani be gomnati andi dina fu don jama a huda be ardido mada dungana mo heba on kuda on narra kanju hauri be bani be bolwi do ardungal horejo vina be luttube fu mawbe haton en getti chege Mahmoud Goni Ali be kugal tilingangal o atakande do un Cameroon Muslim Development Foundation be anglais un kautal maungal kawrungal julbe be tana julbe ga wo ingo nokkuje mabbe nokkure lesdi mabbe heba do yaha yeso yeso bi interbol lidem yidi be McDonald fa en je en nana ko Imam Sheik Goni Mahmoud famtinta en sedda en lorto bismillah ومن آيات الجوار في البحر كالريح فيضلل رواكب على ظهره السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ميتي من بيه حقوق انقول دي كونفرنس وداما ها تمن بو gikuji e comportement ko be wiata e citoyen jo goddo e mardo go dina hako larani e holare labi e holare kala ko wadete dow labi man fu banni e conférence man do wadama do solnugo
bikon moto surtout be biata moto taximan e be kala mo waata mba anti wa ko la nga fu bana mota e ko nandi ma kala ko dum enu fini e min wazi be mara adila ko hakku de mabbe be aina no be lanyirta tatta accident wala der commune fodi no pima be hamaju be aina code de la route so side de no hani bana wigo to be jukki goddo be salan to be salira wakere nyamo balbe salira mo kere nano to be fotti be goddo be hosira nyamo mabbe goddo man bo hosira nyamo en non hala wadugo vitesse wato ko ndeydo be hoyina dum e en non fahin hosugo alcool be kala kiniji ko sanjata hakkelo kamfu be kala ko yarete ko sanjata hakkelo kamfu ta chauffeur jo wala goto yidi chauffeur jo moto ko mota ko no futata hosa dum den wi Allah nyam ko nandi banni aina code de la route mara adila ko romando to Allah jabi accident ji hoytanto manon ko min wazi e bikon moto hauti be hado e wazi man yahan bo ha kala e jogo mota lanya nasto mota lanya ko so moto e ko nande majum kafu Naam anani bolli de tinimde de Sheikh Goni Mahmoud Ali Walwani Safa Sali ko larani shardi hani di himbe bankeji tokka heba be yara nokkure mabbe yeso en gettima ko duda Safa Sali Insha Allah Abdou Goma en getti e Sheikh Mahmoud Ali benanta kawe tidal mako e haurugo ummatore gam wasugo be de no be ngonirta ha jiha ngawndire en don tokkiti be Naam en jan fahinta be McDonald en dara kubarol ha binu me yahunde ko bo jiha yahunde bi naam do on gulu en kebi ha sare bi etende leaves ha yahunde do on sare hirde kala natanni hirde on jemma kala jemma fu be don gada hirde ha ton be don hawra ummatore jur ha ton hira gada holla seyo mabbe gada indere kujeji banido kanjum be wi hite futti ha ton asawere do du wadi gulu maungu ha ton du wuli jur kujeji be wadi asar himbe sappo e jeego o mayna der wakati reman andi to hite futti wala dabare fere kala o ndadira o mari o wi ko haton kanko fu o wadi asar bi ko makko dudbe jalliri hato en dari don nunal horejo lesdi Cameroon pol bi onuli ministre mawbe dido pol atanganji ardani do lamoji be jogido bindirgol faada lamu Cameroon fedinangongo e yalliri haton gam e dara bonondaji ko wadi ha bollide pol atanganji o wolwi o wi himbe garbe asar do fu horejo leddi Cameroon hosi alkawal do wallitan ummatore mabbe kala bo gadudo rawni fu ko bo kebudo kujeji haton fu bana ko nandi majjun hosi alkawal yoban kujeji mai fu wala dala sisi goddo je majjinta hosi alkawal horejo leddi Cameroon o wallitol kala saro en pat garbe asar haton ha wada janaiza ha ko lutti fu hosi alkawal do ewni tabo be leddi Cameroon be daro jotta do be tiida on wakkati der en jabboto pijile tamre kosde do ha nay to en jey en don gada seyo ha babal fela ha em urna en anda en don hutinira be kujeji bana hite lantarki kuje bandido dum foti dum futta to himbe duudi en don yelani Allah hoyna kuje bani ha lesde men Cameroon ha hobbe men gara kota en to kitabo to kugo shardi gonnati heba kuje bani hoyna ha nokuje de ngoni fu ha seyo woni fu ha lesdi Cameroon Safia Sali insha Allah Abdou Goma derdaabe en dari de bonon da gado dum der birniwol yawnde ha nokure bastos den bo himbe sappo en jeego so yonki mabbe jetati ngondi be torra ban a jonta allani hoynu dum yettima ko duudi Abdou Goma Naam Safa Salim yetti kala gatan do hakkilo fu ha do mi dari ko larani kubaruji mi hebani en hande sai asawere warande to jan insha Allah insha Allah Abdou Goma jotta mi yidi mi yare be nanta McDonald nanel gimon gol be ngadani fijobe lesti Cameroon lorto den fodde ko mabbiten shiria kado McDonald bismillah capital Beruzo, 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 Beruzo,
wari sannuma kapiten sannuma pesa nuru bulu waru elela mo mamuju wiyangi yota odonu baumon Abubakar besa maru wadonu bauma garu wadonu bauma gaunirinu bauma waduko awadino nane fasma bejite arisi bende hako arisi bende hako tali bende lalo Dribble pasima, dribble pasima, Abubakar 1, Abubakar 2, Abubakar 3, Belfu hander lalo, Polubia haidi ni, Kamerufu haidi ni, Bon chance Abubakar 1. Andaro haduni yaro, mfijo awa ekipji fere fere haduni yaro Oder niko bello, Abubakar mensa Loro fijo banane, talu bender hako Hander lalo, ni hander lalo Fere fijo liyong engdo table Hile espasimon, oliva Jungleman, Abubakar comme les man, ne lâche pas le ballon, espacement. Tout le Cameroun dit merci. On y va, Vincent sur le talent. Les Camerounais, tous pour toi. Président Paul Biya, tous pour toi. Le Septentrion, tous pour toi. Mouanourou et Moussa, tous pour toi. Abubakar Vincent, va c'est le man. La coupe c'est pour nous, Grand Nord est fier. Hander lalo, hander lalo, eh hander lalo, awadi vender lalo, Abubakar Bensa. Abubakar wadu vender lalo, hander hako, resu vender lalo. Et bonne chance, ah, bonne chance, Lyon. Et bonne chance, bonne chance, Lyon. Bonne chance, et bonne chance, ça va aller. Bonne chance, et bonne chance, Camerounais. Bonne chance, ça va aller. Insha Allahu, engetti nuru pullo engondi beseyo emi andi abdugoma jota do e wodi ko pufanta en sedda. Kameramaro zataya na jota Abubakar wadi fahin Cameroon didi komo zero engeti Allah engeti leddi Cameroon en ongara seyo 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 be leddi Cameroon bana mi wino safe sali insha Allah ko fiya do ga jodo ta jawlewo hirde wala hanga yahata insha Allah barka barka tokkite bani fo deni ko shira do temi andi on besdan go fahin ko didi en maran nay insha Allah engeti on ko duda fijobe Cameroon jahe yeso yeso be Abubakar Vincent barka barka insha Allah engeti fijobe leddi Cameroon en getta goto meden Abubakar Vincent DDT dalmako ha wakati re ndedo e jotta mi lorto gal e Zubaida mi yamma e dikande kautal modon mabita kautal amin wadi dubi didi hanta Safiya tun na'am alhamdulillah mi do wonti perew be tilimbe teddube barkanten mashallah min kudi wadi dubi didi ni ko min putti association amin na'am amma min gadi no fet ko sali ko min putti tinga jotta min kebi le pije tati mashallah barka barka, barka bodum nen bo mi yamete e ndebe nde jodo to don gan darwudugo min don jodo sakke asawe fu nyalo mari asawe min do kauta be lewru to wadi nyalle joyi ha ragare lewru fuddam lewru min do kauta da shewa manga
barkante wa tilimga na to vodi on gettama ko duudi dede abdu alari dede kawtal mabbe naam wallahi kawtal may ngal ya yesu safi salimi jahudo de gotel mi tawi ko babal jodaago ma wala hakkebe dudbe rewbe may en don ni yelana be hayru jazubaida beddati alfahin jotta kudo gal do renuma fahin mawgal ganta nasti sodel ko do anda be besdo to fahin gal no kuje fere fere be besdo to andi sodel ko bo wala se fodu kala ko moy funo nastan sami andi tidal may be dangal so se dembo mi andi amari rewbe mawbe haton je buri madu ima amami do yettama ko duuda gan holare be gikku kugal tidal gal huwata kanjo be hukuma mangu an to atokita banini Allah yara kawtal mama yeso yeso safi sal insha Allah tugoma en getti kawtal rewbe solidaire VIP gongander berniwol dola dembo jottabe don taskano gam hawrugo be esedel ko gam hudugo jungo be jungo dembo fayin jotta zubaida mi lorto mi yamma e kude toy be toy kawtal modon huwata kawtal amin min dokkuwa min don mari ede bato goddo nyawdo min jaan ha mun wallinde to goddo wadi satay min kawtan min jaa min pat amin min dara dum ha hospital min ballita dum min gokka dum cede wallinde mom to bangal wadi min pat amin wala goto wala lutto kam min pat min jaan bangal min jaarante wallinde ma to maiti wadi bo banni min do kawti inshallah to vodi on gettama ko duudi e abdugo mami andi e wodi ko yamata e wodi ko mi yamata mo jotta bana o wi do hala kawtal mai kala asawe parbe jodo to be joyi lewru hesru pat yottami yamata ajja zubaida kawtal mon do to goddo waran bana mimmi yidi mi nasta do ko bo dada saray di nastugo dumejum on wadata den on nasta wala sungulla fere tan to awari abi min anastan den min do yame cede windugo man borol tan min biye bonde min kebi le pijeta ti min daya ke do afotai a min dumano a yalla banni sey a continue be amin tan o min petai min biye sey to hokkiti min cede je min du fina le pijeta ti ngam asawi a wardan be cede ede ma boro min biata sey to hokkiti je ko salino pat an kam warana jokkatan oho banni eto a do wada bo do min turni pale pisa po edidi min don kala cede maji a waddata boro boro do min do kokke an feloma kanje kamde don jodi walloni tanada min lorni tan min lorni tan oho to dan amanti ma maria ton ngam to a waraya go lara nyawdo min do ta aman 1500 secrétaire royada be registre mum o do yewni to kala mo waray fu min binda 1500 min amata dum min artino min bolwika to a hebaya godo a don mari aman ma boro be reta to na nyauna sungulla fere hadi ma yako do ka on sardi di on mari haton mai kan sardi di min mari ha tor mami andi on mari bana bindowo tawari a warai der wakkati fu wodi bindowo bana cede mai de fu to mimi wari laway be lawdo bana wiata be français aman do aman mai to cede mai de kawri de fu dum en wadata be man to cede aman hauri ha feng dane to min pusi kes cede aman min do choda butaji dage min gokkitiran sadaka kanjum dum cede sadaka gal julil gal julurde ah barka so sai safi sale nani kude mabbe mai kude tilimbe tabe rewbe tilimbe bana largo de kude mabbe wallinde mabbe masha Allah Allah wallu yar kawtal modon yeso amin amin haje safi mi andi wodi ha yarata en sito fa en sedda en dor so insha Allah fa mi yara McDonald nanen fadi kama lorto yoden be gimo mako tilimbe Assalamu alaikum awaratina baba sare Nalori to nyande mi wino ma baba sare Gama wati mo sare se oya kankon muri Oya jiti wata utino yen alla mindire ube na yo Dalila hala nyandere ube waina ulirego jode jode mami mbu mi joda jode amperadam rego pondi nauli ko ngai mi lalari to nyande mi wi na ma baba sare de waddi mo sare se o yak
kanko on muri o yecci bi o tawdi no en Allah windi rewbe nayo min kana mi derdi ko ma moya mi ata derdi ko ma Polikam kan jiji bata sari Tanke one pakom sata taman tunder sari Omta amene jesi porte tua usam bate fersa Tanke one pakom sata taman tunder sari Siti em tong mari atang le surde tong tirabai Ojordi semon tarabai sa atonya yang mingkam Gam a perdoni an awara abia jafta tamborko ko ha eni yafat Sayne narko na woli rabe dottor ragorko Min mi fari on hula alla on aina tegal Wakati jimon on jugale on torana mi hairu rabe en lorto ake en getti nuru pullo emi andi de deta kiare ndo wadani en do emi andi abdugo may wodi ko besdanta en sedda do mare ami jala sedda sa pesa mi honorable allah ko munyal amina sam dole say munyon to nabani do ka wadata ko ayido hala kilanta on hawrata be lawli rabe dembo andi sunna annabi yo yami min gada hanai to ngala munyal ka noga do ton dole say munyo useni dembo worbe onon bo say kakilon ta banda guika guika do to debbo to asin sendi diga arande o balde tati o balde tati say atokka banima ta do balde didi ni tati ni nay hay sam do fu Allah no nangete kanju waddi ayi ha gimol do gam amaria wari na o nyalande modu wari defi waddi dada sarawi no ka fuddiri awari kenya kenya mimi dombe makko nebi do de awara a wujjan jalande ya haybani worbe say daro don tiidon e darwi don ha ci e modon to nay mardo andan on darwi data be mabbe to didi on darwi dabbe mabbe non non on hani ha du ya yeso yeso soinde bonon daji ha salaje modon heba dusto sa fesale inshallah mi andi laro be on pami dede ko abdu goma famtini en e jotta mi lorto gal azubaida mi jama ma e kala rewbe ummoto be gal nokkuje meden ngara gal bana duwala do be don ewnita be be kude kallude e ko besdanta en bana an ardani do kawta rewbe to sakta sa fi atun yettima be amde ja yam mi jabete rewbe do tabe tumame tabe tumabe hunde fere kala rewbe ummotode gal nor en ngara gal sera sera gremen ngara nasta duwala rewbe teddube tilimbe don der mabbe rewbe do be kawtay be pan mabbe be mere en
mi hoccan example do hore am do mi do habda be dabareji am be filuji am e ha rewbe be kawtumi bo be pan mabbe mi do lara dedey no be kabdata be tidal mabbe be don jogi cha saaro en mabbe gal nor be non jogi derirabe mabbe miirabe mabbe babirabe mabbe don ta be kocha be biya min gari duwala min gari ha min gada kalludi fere minin fu min don mari tidal rewbe don mari tidal sakke robe men jaman jotta alhamdulillah kambe bo be do kaba be bawde Allah ro walliti be rewbe hande kan en don dara rewbe don nasta motaji jaha pilangadda daga turmeji ni walani ko wala alhamdulillah mi do hauti robe mi do yiya tidal robe hajja safiya to Allah beddu tidal don ta worbe dara yo bana rewbe do dum hunde mere rewbe don gada kuje kalludi na banni rewbe don mari berde tefgo rewbe do kabdana ko e mabbe won be be ngida tefgo be don jodi tani halaji baddi Allah handiti be kambe bo be nasta sana'aji be tefa sembe Allah sembe mabbe summa amina ayyata ma zubaida ko duude mi andi abdugo mai wodi ko bezdanta en sai naam so sai ma wodi ko bezdata jotta o dimbi sedda ko handi ko ummatore me wontani yasi do bollide kallude kallude ko me bolde kallude do ummatore me rewbe kudeji fere je be ewnita tabe kanjum jotta do mi yamata ma kanko do ha kawtal makko do der kawtal makko do rewbe be wala worbe tan a hudata na ko rewbe be tegal fa hudata ha kawtal mada den bo noy sardiji be marbe tele do hudata be mabbe to abdu alhamdulillah be yamol mi jabete association ammi do hauti be ngala tele be marbe tele pat alhamdulillah min pat amin min don der ton min president man ma hami woni mi wala tegal abdu mi fira do hore am nyandi wodi ono yeso sedda en kabama wala billah gamman mi do jodi mo bi hore am mi te mi wurti mi do jodi alhamdulillah mi hauti rewbe marbe tele be be ngala tele dalila yi go de are am je mi do jogi hore am der robe te abe bo ngari nastito am mi do hauti hore be mabbe ha be ngara be nastaren yon to adon mari te gala wari a tita ke am a wi a idi a nastaren yon am mi yamete a yamdo gorko mana gam min mi jabata mi winda goddo mo yamai gorko mum mo gorko mum yerdaki to gorko ma yerdake mi hoce ha ren yon am to gorko ma yerdaki mi wi gorko ma on te ima a fotay ngada ku gangal gorko ko ma yida to goddo man wi'am gorko ma ko yerdake mi winda mo der reunion am alhamdulillah bo dum do yaha to jotta fanta bede yam goma bawo jonde mo jodoto ngada dashiji on kawrana himbeji de tegal be inderi bawo toton wala sana'a ho fere fere ko ekitato bo je nafata kawtal mo be rewbe yeso yeso na sana'a ti don bana wadobe safon don ngada safon hatton wadobe dukkan don ngada dukkan wadobe humra don gada humra wadobe yawur madame la presidente ka yawur jitur miji mi do habda be filon sedda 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 manni habbe wulobe na aye yalara ni gitema wulobe sire min pat amin ni min do kabdani no min dufira da sheji no min gada gadira edeji min ballitira himbe min don ballotira bo alhamdulillah ah barka barka dudi hewi mi andi bana be bi'eten dada restaurant en don hewi hare ha kawtal mai be don be don be don be don barka defo be nyiri fu don to Allah yaru yeso yeso kawta modon Safiya Salimi an wodi to yarata en tema insha Allah jotta mi hidi fami yara en siwto den benanta gimol Sadia Banyo ko larani fada al ada fulbe lorto den be McDonald bismillah Kalau pulau kumaru dogonga, kalau pulau kumaru dogonga.
derdiraɓe en lortoyake en getti Sadiya Bagno be nanta gimol mako tilimgol ngol o yimdani en e mi andi Abdou Gomay woni ko ɓesdanta e seɗɗa dow gimol so sey ma gimol ɗo seniya so sey safe sari andi kanko ɗo Diadou Sandaboro ko bo gamowo ɗo Sandaboro ha jotta ɗon huuda be Sandaboro a laari ta tokki goɗɗo gonga an fu Allah totta goɗɗo gonga ayidi o tokkiti Sandaboro o wati hakkilo be famu ha ko Sandaboro wadata ko larani finatawa meden fulbe ay kanko ma tokkiti do lawol ma o yimdi hala finatawa fulbe pulaku ay bornugal mabbe ma seniyam be don jogi sauru be don hobni malafaje be don holli ni no hani pullo wonira pullo um sentende um pulaku yarugo dabiyam yeso yeso to woni fu en getti Sadiya Bagno o tokkita banini heba o yara dabiyam yeso yeso inshallah inshallah en getti mo ko duudi dembo jotta en siftora e McDonald en ganna en lamba jewno ben jewna en e jotta mi lortoto ha e Zubaida mi yama e ha kawtal modon no en gado ton gam yargo da biyaji meden yeso yeso gam taadi majja mi yetti ajja Safiyatu be jamulje gam mi ammi jabete ha kawtal amin min don gada to min defan bana bangle min do kocha bikoy buduje min ekkitina be no be defrata nak sey puje nasaraje min gada ta min don defa bana en defata galmen be ledde min gadan be yulbe min gadan e ha koji min baleji bo min don gada bana lalo follere bokko gubudo min don gada Alhaji Abdou Kadjado lari dage fu min don be iti min don jodi na sey to min tali koromje banni man dum sadai gala min do dok kapta be man hajja Safiyatu ah mashallah barka barka bodum e jotta en don siftora McDonald wadana en lamba eh numero appel McDonald heba en kira be ummatore men darobe en jotta en don der seyo Cameroon don nyama ha jotta ni balike timmugo inshallah Cameroon o boso en biata be dem gaddualare naam da lamba on foti en amin jotta en kiri da ko bon grebana min patakeji fodde ko ragare shiri amin janga ko yotti amin fu be law on ewna min bo useni on dayto telemodo on bamta volume telephone heba en famtotira en kirabe Aja Zubaida ko larani kawtal mabbe be ko larani kawtal Sodilko den fahin ko larani finata meden fulbe on gettama ko duuda jottame jama Aja Zubaida ha kawte mon do duudi heewi on dara ko saloto ha yasi bana bonondaji ha tele kilanta kuje bani tum ayya hala wazab debbo sulanta ko gorko duudi heewi kanji wadi eto worbe do yerba rewbe mabbe gan sana gan kuude gam bawto atawa debbo to don huwa ko do ha gomnati ko do ha bureau warta kanko ma bana o gorko o yebike ko woni sare kam pat sai boyi sulanto gorko to gorko wi bono waran besda dida bota tabo bonon da nasti sare ko be zanta min do ton an ardani do kawte rewbe banni Alhaji Abdou Fakada lamon gonga donc mi wiata robe kam be aina tele mabbe to gorko hokkima liberté walla ya filu walla ya nastu reunion an bo sey anda darja gorko ma ko o mari haji kan sey cuklono damo gatana mo hakkilo gatana bikkoy ma hakkilo kanko bo to warti o tawa nyamdu mako o tawa ndiyam yiwako mako o tawa bikkoy mako bo nyami njari do labi bo ta berne mako metta o tawa sare do ura dukkan a yiwake a labi a faunake a do reni mo kanko bo to o nasti do o nana seyo o nana beldum ngam man to debbo tokkiti dum gorko mako kainu mata wiano besdan fere ma besdan fere wi mi tefan debbo haya si besdugo fere ka Alhaji Abdou gede on dum gedalon kanjum kam do gede wala dabare goddo o gamman en daitina worbeji hala wurtago ya yasi dum robe man on gatta worbe jaha yasi debbo sey aina bandum laba aina dukkanji mum yiwo laba sududo ura gorko warata wale soro ura jirado de wetani Allah foro sanjita gorko to wa'ake do do deiti barka ayen ko sa eno ga yetta ma timini hala fu Hajja Zubaida assalamu alaikum wa alaikum assalam no inde jadi gatwe himbe daga majarle mayo dalle naam Ajja jabbama anani geuta min be Ajja Zubaida ko be zanta min do ton ay anna geuta mon fottaniya barka ngetta yetta ga don bo fere je on lo jama o yewta mon dede ko be do huwa do naam mi vi useni mi di o yeccam no be huwirta no be wadirta yahud naam andi do kam o vota o yewta on kapat ha telephone sai on bolwana min do whatsapp amin on biya inde mon to on goni be ko on mari haje ha min gerbanamo ha lambaji makko bawo shiriya
heba on geotida on darwida on kirida boddu o famtinama kan jotta wakkati wala ha jawleru amin do to mi hofni hofni mon mi lari mon min gettima ajja diga awi diga mayo dalle ko naam en getti ajja diga mayo dalle en geddi himbe ummatore banyo tibati en kala daro ben ko defu da lamba do ko whatsapp kala mardo fu haaje wolwango ajja o accana min bollide ko bindi do lamba do inshallah ajja no nanan on bawto on to nastay kawtara ma on gidan be makko ha gewti inshallah assalamu alaikum nigeria naam assalamu alaikum leddi nigeria yinde bolong yinde bolong do ummi Naam Cameroon nyami ay Eh Cameroon nyami bolon ni To barka ono Ah ndambane on bi adata de rofija Ono mbo Nigeria on kuchi Kenya be garti jamna Nigeria on kuchi Eh mi kuchi To sanumon on gari kam barka kode On jotaki mi hadwala on kadi ha garwa to barka on kuchi min gelino bo on erta on garagal ami MPG da hadwala to de getal wadaki wala aibe Nigeria be Cameroon lesdi gori min don be modon Allah subu hayru Cameroon bo yaha yeso yeso Assalamu alaikum Nam ewne amini ha lamba do en kiri dan inshallah ko bon acca bolli de mon ko patakeji modon da Nigeria lord trake fahin Assalamu alaikum Nigeria Assalamu alaikum Alhaji. Wa alaikum assalam. The guy stayed to Wa alaikum assalam. Najia. The guy stayed to Najia. Gajia kan alhamdulillah. Alhamdulillah. Ya kuma to kodin da dangi da Hausa mara dangi. Eh min don nana ko wiyata amma wolu Hausare min jabete. Cameroon don na Hausa be fulfulde. Ai Eh I don't get dangi da Hausa ma dan gane dan wasu abubuwa. Eh to to ngidi larugo shiri Hausare kala jumbare fu karpe biyu ko woni jumaa ku kalle shiriya muna ausada zance za ku ji abinda yake faruwa wannan platanci kawe to kan fulfulde tan je ausa jumbare jandi didi bawo jumbare on gettama ko duda himbe Nigeria safe sali en tokita hirde men ni be ewna en ko babbe bolwana en do whatsapp be binda bindi bo en jangan fodde ko ragare shirame en lutiri minti so sey ma fodde ko en jabbotira be Ajja Zubaida inshallah abdu goma na'am ha mi fuda jangugo patakeji assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh jawro daga bangante en getti jawro bangante en getti Alhaji Musa bangante horejo sodelko bangante be Alhaji Umaru fu kanko fu imo galtoma e komni be kuda assalamu alaikum ya alaikum salam no chon derkejo jam diga tebo janko dume ha te gonda dertua to ko wi atamin Cameroon nyamina eh to barka o Cameroon mai fotani to use ko onon bo derke en sati don garton bana Abubakar Jango to to on getta ma be to fu nangeles di Cameroon en ko ni lamido meden diga wuro Kolomin be lamido Garwa Bulay duudi heewi be Alhaji Hassan Garwa Bulay be Ajja Aisha en komni be ko duuda en getti bo kerbano be patakeji jotta assalamu alaikum assalamu alaikum Wa alaikum assalam. Nigeria. Congratulations. State to eh. Nasiru on ha Nigeria Kaduna. Alhaji Nasiru ayetta ma Kaduna. Kwa presentamin. Eh milari shiri mun hande kan on don mari shiri du hande. Danda ma to mi nangata tuta. Eh an kan no anangiri fu boddu mi andi Nigeria hoti Kenya. Ami nangata da je o tibo on na wata be ummatul robe. Naam bismillah. Wallahi ku wata do mi jotto na seddan boddo masin basi mani ah to no wada bani bani ai tega inshallah do to jam ta sare bani bani kilanta jodo bani bani tase da bani inshallah alhamdulillah amin amin alaji yawa no mi on bot to min kom ni on diga Kaduna Taraba Este Jalingo Abuja Kano on parmo on jarama on salmina ma diga haton Ewne amin ni en gondi be mo ha 22 tan ko bo mi chapani mi homni on studio modon mi homni esirao an
mi homni be franco windi o wi alla renu dbs masha allah barka barka alla bo bedude ende halasdi cameroon kanko diga be labo quartier oyak en getti umater betare bola be labo be baturi par en comme ça fait sali salam alaykum alaykum ok jam diga tu nayerte jam ni no indi na jam addo comme jam Ya gona amodon mi don kabda alhamdulillah da ko diga parti de bona beere mi jeewni ma to diga do bona ko haade gal ticket ton ka an do bona ni to balka noy ton ma jam kam alhamdulillah no ndaro di balon cameroon cameroon na nyami en don der seyo tala kan sa alhamdulillah yeso amin amin ko be zanta min do hirda min be hajja zubaida Kami berdiri dan dari demoron do kami lari on seri aman forti nama om ni nama saksi atau sali. Naam, belum nane. Om ni nama bebe, wondira beman bedi bias moron. Kau mengerti ma di gafat tu de dobo dua la naya pak ayat sama koruda. Nong kom na himbe jime himbe tike dobo be karefu music. Insya Allah Abdul Gama jatuh mi di biara yang siu tu yuden benanta gimul sanda boro kolara ni pula aku benanta McDonald Bismillah. Pulbe Africa, umme daroden, ballen pulaku. Pulbe Africa, umme daroden, ballen pulaku. Pulbe Africa, umme daroden, ballen pulaku. Biyeti Allah baudo, mohoki am baude, mohoki am fasa, hande mi daima. Gam sene darwin albe kaudal hore, hang
benga mele Rabe en getti sanda boro be nanta gimol mako en joge ma fulfulde wolde meden de musin den de pinuden tawden ta en jabe ma de majjande asay en andi bobana de mimbe abdou do to mi ardani abdou goma mi andi wodi ko besdanta en sedda ko larani wolde fulfulde so sema sa fesali e bare duudi attawa mo madani damo o pullo a andudo a wolwana mo fulfulde o yoma ananata aido dun semti masin useni dedirabe babirabe dadirabe do ewni tawon onon rabbudi bibbe ma do arte bolwanebe demgal mabbe gal fini be tawi ha sare mon ha ci e mon fodde ko be yaya be janga je nasara kankanjum kam fakat be ekitato dum gan dum dole amande modon to ha de saldori be binge wadi dubi sappo wol wata wolde on anda hala timmi wolde fere japtan modo kan dole sai on daro on tiida bana sanda borowi kanko bo en gettima ko duda be yarugo pulaku yeso yeso anani ko me winoma nane no hala sadia banyo ay o tokkiti jagodo makko so sai hunde may do yaha sai be kabda bani heba pulaku yaha yeso yeso inshallah jottami lorto mi jama Zubaida e dume fodi on hakkilo hangi don hudugo kautal sodelko to alhamdulillah hatta safiyatu ayami ammi jabete sodelko mi don nana nga fabbi daga miti gaire nyon ammi don nana kautal sodelko hakkilo am do yeli nastugo nga fabbi mi wala mi hebai dalila no mi wadira ha mi heba mi nasta kautal sodelko min ma mi yeli mi kreire nyon ammi mofti jamaje to Allah fondi am be barkantejo en bian imam Modibbo Modibbo Suaibu gorko barkantejo laba berndejo mi yehi do mako mi do yetta mom do barki dinamo mi yewti mo hala reunion am mi wi mi yidini dalila o hauta yam be reunion sodelko barka alaji baba dan pullo barka mako timmata en don getta mo en do barki dinamo to Modibbo liman Suaibu yari am ha alaji dan juma insha Allah o bi hauta tan bo be sodelko Allah ceni do hautu min tumma amin gauta min kudanga man safiyat insha Allah ayta ma ko duudi mi ande safiya mi don tokkita be ummatore man be don bindana en patakeji assalamu alaikum min un sheikh Umar diga Marwa kate luge lugu lugeo yafe ambe inde ma lugeo Allah dofta shira modon Allah yaraka yeso yeso Allah barki injibi en getti Sheikh Umar diga Marwa Allah yaru Marwa bo yeso yeso en kosa himbe Benin kadira men Benin assalamu alaikum Benin assalamu alaikum dan bibi sanne no inde en komni so bira men diga Benin en getti be ko duda Nigeria Burkina Faso Guinea be parma be ni daro be jotten on getta be ko duuda be tokkita banini insha Allah assalamu alaikum alaikum salam diga toye alaji diga Marwa Abdou Goma dotte Abdullahi kona kanko kaina kanko do kam dum dairo Abdou Goma to alaji dairo on jabbama Jabi Abdou Goma ko be zantami be Adja Zubaida do hirdami hande ko larani rewbe on nanni no office na dum kugal na kugal mon bongal sam min kam ko be zantami kade de ko bidon man do ni japtan mi do majum dum kugal bongal barka alaji min getti on ko duda min don nana siriya mon de weti fu amma rezone sel do woda ha min keba min jowna on do dum heba ta ko sam si ndaron alaji baba dan pullo lara ala rezone sel do bo mo itina dum dum laba boddum kadi Abdou Goma min keba no min kebra be don ni huwa docteur mani insha Allah
ya ke fere o weyoji may par non non way Allah barkidin mo Allah yaru kude man yeso yeso kadi to ayetta ma laji da herodi gaggarwa en getti ummatore garwa pat be en komna himbe sare Abubakar Vincent mi andi be don dara en jotta e tokkitani wadango moddo heba o yara leddi me yeso yeso min mutar diga bona loka hirde mon fottaniam Allah besdu kude modon yaru tabital pulaku yeso yeso be hayru en gettimo diga fattude bona loka en komna lamido Shoaibu. Assalamu alaikum. Tokkitani yara bango min patakeji ko bon ewna amin jotta. Assalamu alaikum. Hello. Naam, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. No inde Alhaji? Anyarama makulu. Ayetta ma diga lesdi toye? Gambia do. Naam, Gambi. Gambia, Gambia, West Africa. Barka barka jotta Gambi nyami lesdi do be hebi jalorgal. No seyo mon haton? Alhamdulillah, alhamdulillah cerno min calmini o min beltima min calmina fulbe fop. Ayetama barka min komni o min Gambia gato min dara min kalga ko fulbe to barka min don komna himbe Gambi fu sanne on jarama en getti ummatore Afrique de l'Ouest pa daro be jotta Safia Sali en getti be ko duda inshallah Abdou Goma mi hofni on fu modon min gettima ko da winda inde be fattude tokkite windugo mi salmini mon de ko min sey de modon diga Mauritanie Nouachok en komni derirabe men gombe lesdi Mauritanie pat on salminama be larugo shira ka jawleru hirde jotta do inshallah min mi homni on mi inde an Diallo mi pullo Guinée Conakry mi yidi mi homna on sosai on tokkita yarugo fulde yeso yeso be yarugo tabital pulaku yeso yeso en komni ummatore Guinée Conakry fu be larugo en jotta Safia Sali inshallah salamu alaikum wa alaikum salam no inde derdam adanina amisa diga fatede blok 11 Blo 11 a jabbama Alhaji ko be zantamin mi dalara ita fatina so sai to useko min gettima min gettimo se mo be man kam non ne den kadi fi kambe final a baraka Cameroon ka yahi yeso yeso sai ngelana be tokkita banini heba en jodo be kofi do ha lesdi men amin amin mi dofna Safia Sali mi dofna be Hadiya do Ajazu Baida sai ko min getti to ayetta ma diga fattude blo 11 be larugo amin jotta en komni ummatore galton mai fu be himbe village be himbe fattude non glace fattude ajja be bona loka assalamu alaikum wa alaikum salam naam no inde diga toebo wa alaikum salam duala fattude toe Bona prizo. Bona prizo. Naam duala arana. Kwa be zantamin? Kamilari kude mwendo. Kota ni amate. Kuse koma? Brejele na menbo hayru. Amin. Ala man tapita do bani. Amin, amin. Odi kwa be zantana? Kwa be zantamin kam. Ese yo. Kamerun hebi gai hende. Kalisi kado kilad. A barka en dofta be be do'a be tokkita bani lauma to use ko ma yettama diga fattude bona prizo bona njo aqua bona musa di makepe pat on komna ma nyala fattude nyala fattude Modibo Diallo en komna be ko duda be lamido mabbe Alhaji Abubakar be ko lutti faton en komna be ko duda assalamu alaikum en komna ummatore fattude Japon ma andi hato on daldal pijile tamre kosde haddu ala Safia Sali mi andi kala alal fu Modibo do yawada spo haton be himbe sare makko kanjo on jamo do der kidi debo do yara shay ko defu assalamu alaikum Safia Sali en tokkita hirde men ni bani jotta mi lorto fayen mi jama e Zubaida e eunandu toy eunata rewbe kawtal mada hadi Safia mi yetti ira yewno yewna andu roobe kawta lambe narra hore be kawta hore mabbe
be acca hala hon peton peton bana dile hon fere nastata tuf le hon peton peton gam ayito kautar robe mofti kanjum kam dum hisata amma to min kochi anniyaji do ton min bi min daitinan dum do min daitinan dum insha Allah min kauta hore amin min acca hala dile hala wayne wi hala wayne tufi hala wayne jomi fasi kare hon peton peton sankitan ummatore en min kauti hore do na ha min cankito min kauti hore ha min mofta hore min jara hore ha min yeso yeso min cudda bikkoy amin asiri min keba eltudi je min kokkata bikkoyji amin bo maunida be eltudi boddum hala hon peton peton tufle wodai ngam man mi do ewna be do ton kala debbo gondo der fam solidaire kampat o nana nayam o fama nayam min kauta min kuda min narra insha salamu alaikum wa alaikum salam alaji diga toy daga batwa godole betwa na ko batwa batwa godole lesdi gaunde lesdi adamawa adamawa na barkama ayettama ko be zantamin am yetti mon be emission mon fotani am masin use common mido barki dina bo be qualification Lyon indomptable barka barka mido hofna bo kala ha bingel batwa woni fu ha kamaru be yasi kamaru useko daga won be Carrefour Safana Douala na'am won be Bonaberry won be wala goto kadi useko ma alaji asa goto onon bo mi hofni mon mi yetti mon be emission di mon mi hofni alaji baba na'am Allah bantu daraja mako amin amin useko ngeti umatore adamawa fube larugo en jotta be betwa be garwa marwa mokolo baminda sabga allo salam alaikum wa alaikum salam ko min wonno kol no alaji barina alaji barina ari o gambi gambi nam ajabama sanne ah ko min amadou balle na amadou balle ko be zantamin fayin yo jani ko mi ami manam ko hono ne to way hebde bantare hen ulaw ngo on potun yajini ha der gambia ga naam do mi don ni bani program o dal onga bos manam ya Allah beedu amin amin ya Allah beedu amin amin on gettama Allah yara tabita pula kuto woni fu yeso yeso Safiya Sali inshallah en ko sa do min nami en baddi jabbo tirgo be himbe salamu alaikum ajadi gatwe dawro banni naam ko be zantamin mi don be dedirabe ma hado rewbe yetti mon so sai be kude ji yetti mon be kenti modon fottan yam Allah mi hofni hajjaje do jamu siri kadi de debbo do fotti ni ajadi wayda ajadi wayda e wayde ma ko ma naam tin mon yetti namo to don nana min gecce on ko duuda onon bobe larugo tokkite banini kutindire bako be wi'ata on ta on nana o yebo den wala ko dun nafi on salamu alaikum fulbe mi yetti on mi lari al ada so sei Allah wallu useko on gettama ko duuda Safiya Salimi andi boli de ragareje en gatta jotta banni jotta ko jabbotira boli de mada ragareje to min getti on min gelani on hayru min don getta baba Alhaji Dampullo Allah bantu kude mako yeso yeso Allah bantu daraja mako min getti Allah min getti mo mi do yetta mo dibbo so aibu gorko barkante jom Allah banti daraja mum mi yetti Allah mi yetti mo barka mako ha mi yotti ha yeso mon hande Safiya Sale mi yetti Alhaji Danjuma president so Delco Douala lamido Allah barkidin mo bantu daraja mako mi do yetta terdirabe am rewbe fam solidaire mi do yidi be bernde gotel mi do yedi be bedda narral be bedda kautal min jaa kude amin yeso yeso be bedda tidal e mi do yeli boto wodi mo mi wadi nawgol warata wayam haja kasudu am yewta yam mi famana dum mi yama dum yafu ngam mi president do mi foti mi wada be hunde je yahay goddo man wolwata ya wolwa bawo kanjum kam mi yida o wara o tito yam o wolwana yam min bo mi fama ayibe am mi yama mo yafuye
to dum aybe am mi yettima Safiya Salimi do yetta Alhaji Abdou inshallah Allah accidi den en kuudan amina e addugo ma ambo boli naam Safiya Salifo de ko mi wolwa andi daabe bindani en jottata en yebo do min Saidu ha edea mi hovni on madam Safiya Sali Abdou Goma be Adja Zubaida mi homni sare television tele ndawara o wi homni Alhaji Baba Dampullo o yetti so se Allah yara shira ma yeso yeso en gettima ko duuda Safiya Sali en on getta bo sobirabe men en babirabe men darobe en bana Alhaji Adamu Danjuma president de ko littoral Alhaji Yunusa Isa Marwa ko do national national so der ko lamido miskin be yerima makko en komni be ko duuda en on komna lamido Kolomin lamido Riyas City be lamido Sabga Babanki be Alhaji Ibrahim Pullo oto diga fattude yahunde en komni mo ko duuda be Alhaji Awalu diga Dumbu Maysaje en komni be ko duuda wala obe o wala sefodu en do yidi en do wondi be modon useni bo mino ewnita on kala jumbaare fu do hollita ko min gadi hande ga on ewni ami majum bare min ko sata telephone ta berne na on der dal wakati man on min gadata dum dum sali dum be hollita ta sai altine ko defu en gondata hado en daroto sai asawere warande to jam insha Allah insha Allah insha Allah ja Safiyatu mi yidi mi besdana on sedda do gewti am de birabe am wonbe Marwa dadirabe am mirabe am mi andi be do titi tele ndara yam gam man mi yetti Allah teni do wadu barka be ko ti anniyaji mabbe fad hande be bibe daratam sema so yetta dadirawam Allah accanam mo jam samman Allah hokkam dalila mi endamo Allah wauna barka mi yetti Zubaida Tumana mi yetti Abdou Goma e doktube ha hirde nedo on fumo don on getta ma tawde be de lesdi kamun yasi lesdi mi yetti on ko duudi bana Modibbo Shaibu Suleiman jallo en getti manaji Alamu Danjuma e nonon bo en getti ko do doftudo Zubaida to Hajja Sadiya ha shirya ka do derdirabe am on gettama ko duudi mi wi'on sey asabere warore to jam on jaharama .